konon tiagal calminali ko jettoru min jettimo no fewni jagulana yaw morabe tun taw odon jeba kumpitere demgal pular gardindi ko ni sifori hono on landata ko landa gendi be kuloti e odo saha kambe debe jade kaldigal kono be cukri ko kaldigal nun dungal e wide mabbe kaldigal hakkunde luldo ngo e lamu ngu ha joni ina jokki sanne to patirde mon dew to palais de congrès landa lamu ngu landa IPR be bicci ndiyam bondam hono on dental landaji lundibe noddirtebe forum konon mi jetti mon no fen jakulon ayaw morabe tun mi ngarta mon e facciro e kumpital e demgal pular no biruni ni e gardindi ko fate landa gendi kambe de be bawi wadde yewtere gobe jili hakkude mabbe e jayidiyan kobe gam hollide odo saha kambe de e be jaade kaldigal de wonno ko kaldigal tan addata pamondiral kono non be jaadani ko wiide ina wayla ko fate dosde leydi Mauritanie non e artirde horejo leydi to fate dawal tatabal be ngala hen hande be ngala hen jango kono kam e be jidi kaldigal taw ko moƴƴal taw ko dewgal lawol tengti non no dowal ko fate ngotagu leƴƴi Mauritanie ko wiyete ko unité national gam kadi yuɓɓinde ko fate to banggue koddigal ha wawa rewde lawol kono non goɗɗum kam ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen jango e wiide mabɓe nde wonno hono kaaɗo landa ina jeeya e landaji tawtoraji to banggue kaldigal taw koto palais de congrès walla mbiyen batirde mawne nde hono ko fati to banggue kaldigal fuɗɗi ko guila 2009 hono lewru septembre kono noon ha joni kaldigal ngal ina jokki hakkunde laamu ngu e lulno ngo nde wonno won lulno ngo dañɓe tawtore to banggue e kaldigal ngal wona mabɓe kadi mbi ko loppet kañumen tawtortaki to banggue hono ngal ɗo kaldigal ngala hen hande ngala hen janggo nde wonno ɓe mbi saabi ɗum ko ɓe koolaki to banggue laamu ngu kono noon e oɗo saaha ina ɗesi ha wonade ni hay ɓen tawtoroɓe to banggue kaldigal ngal taw ko lulno ngo won e mabɓe mbi kañumen de so hunde nde yaari ni koko jogori yaltude to banggue kaldigal ngal nde wonno ɓe mbi oɗo saaha ala ko haalate hen so wona yo hoorejo leydi ndi yo ƴamtu leful lawol tataɓol kamɓe noon ɓe ngala e ɗum ɗon hande ɓe ngala e ɗum ɗon jango won wiyoɓe ni beele ko ɓen ko fati to banggue dental landaji lundiɓe noddirteɓe forum koɓe calino ko beele tigui arani e oɗo saaha to banggue kaldigal ngal ɗum ɗon saabi oɗo saaha yoko e mabɓe goto foof ina adda hen miijo mum hono landa laamu ngu landa IPR kamɓe de ɓe bicci ndiyam bonɗam taw kadi ko hono dental landaji lundiɗi noddirteɓe forum ɓe mbi holloti tan e oɗo saaha ko fati to banggue hono dental landaji lundiɗi kañumen de oɗo saaha ngala yimɓe kadi ko oɗo saaha ina wayna ɓe mbayi kono bettaɓe ni e wiide hono dental landaji taw kadi ko kewini ndi te non hono landa IPR nde wonno ɓe mbi ko ɓeɗon e oɗo saaha kañumen batti ko hutorade ko fati to banggue e doole doole gam wiide oɗo saaha hono ko fati to banggue Mauritanie naɓe yo mbaw yaltude to banggue seppoji ɓe mbi kamɓe de hono dental hono landa laamu ngu ɓe mbi ɓuuri holnade walla kadi ɓuuri siri tan ko wadde ko fati to banggue kaldigal gam yewtidde ƴewde holno kaldigal ngal wawata rewde e lawol hono ko fati to banggue hono landa APP e gardogol mesurwol Boulkhayri kamɓene ɓe mbawi yaltinde kayit mabɓe gam hollidde oɗo saaha kamɓe de koɓe taƴotoɓe walla koɓe waɗoɓe hofgo junggo to banggue kaldigal ngal ɗo nde wonno ɓe mbi ala foof koɓe paami hen tenkinon hono on jomnata konngol laamu ngu ko haalata ko ko fati kala sahaji ne haala to banggue mem taƴo to banggue won dosde ha hoorejo leydi wawa artude jappere nde ɓe mbi kamɓene ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo so wona on hono jomnata konngol hono laamu ngu nde wawi wawde ruttade caggal wawi kadi yafnade ko nden tan ɓe mbawata kamɓene koye mabɓe nde ɓe mbawa ruttade to banggue kaldigal ngal hono ñalawma windere ko fati to banggue dowri tenki noon to banggue debbo e nder dowri ina wayna mawninama e nder windere nde kadi ruttima kadi ina wayna mawninama ɗo tengti noon to banggue hono ndeɗon fedde taw ko fedde fonat ha yetti hono fedde Oxfam kamɓene koye mabɓe ɓe mbawi halde ngo fati to banggue gonka rewɓeɓe rewɓe Mauritanienaɓe tengti noon e caɗele ɗe jogui e kala sahaji kettoɗen goto rewɓe tawtanoɓe to banggue ko fati hono ndeɗon jonde mbiyetemi ko Aissa Lamine Ba jettete koye inde commune Diowul
addi min ɗo min belti e ko min nodda ɗo noddago min noddago emin jetti Allah kadi min jetti rewɓe dariɓe ɓe min jiɗi minen leydi amen komin naati hen ko duuɓi capantati e goho minen jeeyi leydi amen ko babiraɓe amen dokkiɓe min jiɗi wallede koye titara fossé ko ɗum min jiɗi wallede titara fossé woni leydi woni kay leydi ɗi ko ɗum min jiɗi wallede min jiɗa waɗede sona titara fossé ko ɗum min jiɗi leydi amen ko minen jeeyi ko babiraɓe amen dokki min duuɓi capantati e joyyi min goni hen min kaloɗo o mbayata duuɓi capanɗe jeegom e jeegom ɗe nde min dokka leydi nde min goni ala komin dañani hen joni min jiɗi ko wallede e titara fossé o min keeɓa leydi amen ndi min jeeya ko minen jeeyi kaake amen min jiɗi wallede noon ballal foof min jiɗi walle komin jeeyade kayitaji ɗi ɓe kolla min laawol nomin dañiri kayitaji ene min dañiri yaade nomin dañiri gollorade ko ɗum min jiɗi wallede min jetti Allah noon min jetti mawɗo leydi o min jetti fedde nde emin jetti kadi fedde arde amen nde min jetti Allah min jettiɓe assalamu aleykum. Hono fedde oni ko fedde darni to banggue kiisal e nder windere nde e oɗo saaha ɓe mbawi waylude hono on gardinoɗo fedde nde ko goɗɗo e oɗo saaha ardi ɗum banque mum yeehi ko goɗɗo e oɗo saaha ardi to banggue fedde nde wonno fedde nde darni koto banggue kiisal e nder windere nde kala cimtol Mamoudou Ba. Caggal sumgo biteɗo Guterres fodde temedere capanɗe jeenayi e tati leydi taw ko jeeyaɓe e fedde gotagu windere hono oni ɓe cuuɓima ñande alkamisa nde kanko biyeteɗo Antonio Manuel Oliveira Guterres omo yaroɗo saaha e duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ko kanko toɗɗa ñande alkamisa sappo e tati lewru no gonɗen ndu kanko jogori lomtade omo ganduɗa ko biyetenoɗo banki mun e gardigu kolaɗo kuuɓal ndeɗo hen fedde ciftinen tan noon kanko oɗo ko mennoɗo wonde kadi ɗum kadi ko caggal nde o heeɓi ballal imorade e gomu diso to banggue kiisal ɗum koye fuɗɗode nduɗo lewru no gonɗen kanko mo ganduɗa o meeɗi wonde commissaire towɗo to banggue toppitaɓe ɓe mi ganduɗa ko wiyeteɓe moliɓe hono réfugié ji kadi ko kanko wonno gardiɗo jaagorɗe leydi Portugal kanko noon ñande alkamisa nde no mbiɗen o toɗɗama fodde duuɓi joyyi kanko foti jogade arditade kala ko ndeɗo fedde ɗum noon oɗo saaha gan sanga o ƴetti konngol e konngol makko o holliri maw jokku kala ko fate pandale haptade ko fate eɓaliyankagal e terroriste ndeɗo fodore noon ko fodore nde ganduɗa ko guila nde o toɗɗa e oɗo saaha caga yontere yawtude nde o tengtini hen eɗen pooti darade nden kala gam wallude ɓe ɓe ganduɗa ko ɓurɓe wonde famarɓe doole tengtiɓe ɓe ganduɗa ko dañɓe caɗele sanga haareji e luure caggal ɗum kanko oɗo gorkaji o noddi dendagal ɓen wiyeteɓe les grandes puissances woni leyɗele ɓurɗe dolnude adunaru ndu nde ƴewata jejjita luure hakkude men gam safrude luure gonɗe to leydi Syrie ko noonne kadi safrude caɗele gonɗe e adunaru ndu kala e wiide kala ko wawi wonde hakkude woɗo hen meɗen ene pooti oɗo henne saaha ina himmi enen kala daronɗen ko fate darde jaam e deyre e kiisal tengti haare to leydi Syrie caɗele to banggue réfugié ji e luure gonɗe hakkude dawlaji dentude amérique e leydi Russe nde tawno wiide mabɓe oɗo saaha tekkere fitina ene surka hakkude ɗiɗo dawlaji dolnuɗi oɗo henne saaha ina fattimo e ardorde makko kanko oɗo mo mbiɗen Antonio Guterres dossier ji ko fate ɗamaw mo fedde nations unis jogui e adunaru ndu kala ina hadojinoɗo saaha e gorko taw ko joguiɗo hattan e mbawka e fodde mudda makko ina joga yakare ko jaam yamo wawde dartude jaam e ñimnude ndenka e kiisal deyre e adunaru ndu adunaru ndu ene sohli neɗɗo taw ko neɗɗo jaam yamo bawɗo eɓɓude miijoji keesi gam aduna kala wawa yettade e fandade mum ina hatojini e on mo ganduɗa ko fanniyanke dowrowo mbawo darde jaam e kiisal e deyre e adunaru ndu kala beele jaam e kiisal caggal sumgo biteɗo Antonio Manuel Oliveira Guterres ko noon min jettimon no fewni jagoɗon aya omorabe toon gartin e gardidi kumpital hono landal gendi kamɓe de ɓe mbi eɓe jiiɗi kaldigal kono noon ko kaldigal dewgal lawol taw memata to banggue dosɗe kaldigal ina jokki guila ñande nogas e jeenayyi hono lewru septembre to patirde mawde to hakkude lulno ngo e laamu ngo hono ko fati e landa IPR ɓe mbawi rufde ndiyam bonɗam hono dental landaji lundiɓe noddirteɓe forum ko noon min jettimon no fewni jagoɗon aya omorabe toon oɗon jeeɓo kumpital e ɗemgal pular min dokkimon fotore so allahu lamɗo jaaɓi janggo jamma so woni waktuji nogas so pawi hojomaji capantati jamtone jaam gay jamɗa hakkunde ɗo yo allah waɗa men jaam.